weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to wullurame to sabbara to sillewola to zereyka to fummo guileyta to mbuuto to tasorta to wula yenge to sehil babi to melgam to samba kanji ko on takkusan juula ha to galle ceerno idrissa diallo to butanda ha to galle ceerno demba dongo to buruji ko on takkusan kadi juula ha to galle oumara abdoullahi diallo to ñomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie ko ñande no gase joyi lewru silto gonnen ɗum ko ñande hen tigui hoore jagoɗo leydi mauritanie Massoud Mohamed Bilali Messoud ko ñande no darato e yesso kay e nder suudu sarɗiyeji o darato yesso ɗina sarɗiyankoɓe leydi ndi o hollira ɗumen ko fati e bilan mo laamugo golli e hitande 2023 mayne nde o haalanaɓe kadi e ɓooje mawɗe ɗe laamu ngu jogini hitande 2024 to leydi sénégal jaagogal kalfinaɗo ko fati e awo o holliri tigui o weeɗi fodde temedde joyi licence taw ko laamu leydi Mauritanie mo sifani leydi sénégal ko fati e licence uji awo eɓe totta noon fartange awde ha kene qime capanɗe joyi ujunere tonnes liɗɗi e nder maje kadde ɗe leydi Mauritanie to leydi Mali à partir de 1er février woni ñande goo lewru février dartoɗo du coggu locol mburu taw ko mangulo ma artire ha 270 francs tawi ko locol toksol ngol adde ha 135 francs CFA to leydi niger hadiza bazouma ko joom suudu mahamada bazouma nanguidinoɗo e joom galle mum guila kayne ɓe polla e laamu koɓe dumbanoɓe noon e nder résidence surveillé caggal goppirgol ɓiyiɓe e ñalawma hande on hollira tigui wonde ko on cuddiɗo mahamadou bazoum woppitama o ƴetti laala makko ndi o ka o yaɓini to Lomé lamorgo leydi Togo to leydi Burkina Faso ko capitaine Nayire Alira dognoɗo kay e saaha seɓɓitiɓe nanno camp militaire mo halfinano ko on tigui waɗa limogé o ɓorta ha laaɓi o riwama e golle makko kedde afrique ma en kettoroɓe ɗo Alassane Oumar Mbodj gorko mo sarandogo habaruji men joolam jaɓiri jaat leydi France jeen ha to guerre hakkude Israël e Hamas bisimilla moon e ketki hotodirte joni pren pacciren الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Aminata Bolo si to Dangari hono Penda Mbare Diallo to Siwola Hammadi Moussa Diallo to Dangari Boudela Kajjata to Ballila Pate hono Abou de to Ballila Pate Abdoulaye Moussa Diallo gondo e lawol mum ummade Dakar faade Fouta hono Huleya Moussa Diallo to Lumbal Balaji Moussa de to Ponte Noir Congo jettinde do wulango go eɓe denta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo Moussa Ali Diallo noon ko alkamisa hanki 1 lewru siilo o hawri e ladial to wuuro men Dangari o yaltiri aduna noon ko duuɓi 80 pawɗi dow inde ceerno Habous Diallo horajo heblo sukaɓe Afrique e nuldi dendagal ɓesgu makko kala dowde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ɓatake jamma gondaɗo hono Aminata Bolo si to Dangari hono Mahamadou Moussa to Dangari Boudela Kajjata to Ballila Pate Abou de to Ballila Pati Alassane Bass to Nouakchott Hammadou Sadjila Diallo to Libreville Gabon Moussa de to dowlaji dentuɗi Amérique Ibrahima de to Ponte Noir Congo de Moussa Patela to Ponte Noir Congo jettinɗo ɗo wulago go
makko eɓe ndenta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe gorko biyetenoɗo Moussa Ali Diallo ko alkamisa hanki o yalti aduna to wuuro men Dangari o yaltiri aduna noon ko duuɓi 6 pawɗi en donima dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yafamo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina siftinde on noon yettiniɗo wulango kayide o ko de Moussa Patel tawateɗo to Pointe Noire e nder leydi Congo. Aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadindo ɓalwal e danwal kala laaɓaɗo bindi ganduɗo leɗɗe. Ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne safra raffiji kewɗi ɗe jiiɗa cirolo omo safra ɓena wonduɓe asmo wonduɓe diabète yanɓe AVC wonduɓe tension omo safra dendagal raffiji rewɓe kala ko wayno kista fibrome dogam sitta rewɓe ɗon ko ɓeɗo sowade rewɓe dartoraɓe kala omo safra ɓen sukaɓe yanoɓe crise aji e kala saaha kono noon kadi ɓe seedineji baklide koye mumen ha haɓɓa ko mbawɗa wondude foof de so tawi oɗon maldana balɗe 3 on diwdirta tawa a wiwi keng a wi alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko bawɗo leɗɗe cafrowo dendagal raffiji gorago kala ko wayno usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen woni éjaculation précoce ha ɓen jippiɓe e leece kala so tawi a jokkodiri e Ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mbiya alhamdulillah. E on fannu o jogui ko leɗɗe ɗiɗi façon ngaji ɗiɗi hen façon goto ko leɗɗe muɗeteɗe ɗe mbiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo noon ko leɗɗe ɗe urete awroto joni wona ha ɓooya ni ko jiituɗa hoore ma hano hannirta ni. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi walla cikka ko onon koddi. Ceerno Amadou Tidiane Diallo en andiri dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to Paris lamorgo leydi France. Kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko téléphone kadi numéro makko WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00336 04 66 27. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum base makko to Dakar ene golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ene wiye Ceerno Abdoulaye Diallo ko bawɗo golle ɗi ko nunɗuɗo sanne. Numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15. omo andina yimɓe kadi client e makko wonde base makko tawateɗo Nouakchott légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 base o ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ene wiye Ceerno Abdoulaye Diallo ene wiye Ceerno Siley Diallo. Ceerno Siley Diallo noon kala jiɗɗo jokkodirde mum so jokkodiri e makko kanko Ceerno Amadou Tidiane Diallo walla so jokkodiri e Ceerno Abdoulaye Diallo ma hemmo hano hannirta ni. Ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko nunɗuɗo ganduɗo leɗɗe laaɓaɗo bindi mbadden dando faade e makko. an jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa.
gorel te sa yiɗi heɓde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma 12 lewru siilo woni lewru janvier hitande ujunnaji 2024 mawnde 29 dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawtahe ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou hono mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Yahya Oula Saïd kañum woni ministre délégué auprès du ministère des Affaires étrangères de la coopération et des Mauritaniens de l'extérieur o darima noon yeeso sarɗiyeji e nder assemblée nationale hono député Yahya Wullula noon namdinoma ko fati kay e alhaali double nationalité e ko fati kay e avenir woni tigui janggo ɓe ɗanniyankoɓe taw ko Mauritannaɓe wonɓe caggal leydi ha tengti noon e ɓeɗo kene ɓuura hande fodde 10 ujunere taw ko sagataɓe Mauritannaɓe ɓiliɓe kay wonɓe to dowlaci dentuɗi Amérique tawi hen nde hen noon hedde ujunere e temedde joyyi kene ɓuura ujunere temedde joyyi nana nanga ine coka e nder kasoji to dowlaci dentuɗi Amérique wula lullona wi kay ko fati alhaali double nationalité noon kanko ministre Wula Saydou ko fati double nationalité noon ko fati okka ɗon haala mum gasi ha laaɓi kay ñawdama rafi o ñawdanoma ko ɓooyi tawa kadi koto ko ɓuuri yawde saabu o holliri e oɗo ha joni double nationalité ene heftina tigui e nder leydi he ko ɗum saabini kamɓe ɗandiyankoɓe wonɓe caggal leydi ɓe mbawi ni rokkede jogade sarɗiyanke woni député mabɓe e nder suudu sarɗiyeji do leydi Mauritanie ɗum noon en tengtina tan wonde kay hakkille laamu ngu ene heewe mabɓe no feewi e ɓeɗon ɗanniyankoɓe taw ko leydi Mauritanie naaɓe o wi noon jaabol makko ko fati kay e ɗanne suuɗere woni clandestin noon ko hunde mettude ñawde no feewi kadi e ɗum namdi dawal manggal no feewi kadi kala leydi o wi kadi kala leydi ko ndimri e luwaji muɗum koko fati kay eno jaɓɓotoɓe omo eri noon dendagal ɗanniyankoɓe Mauritanie naaɓe nde tinnoto kay ɗofto wonɓe caggal leydi ɗoftoto kuule kala leydi nde ɓe goni ɓe ɓeyda kadi jokkodiral mabɓe moƴƴal hakkude mabɓe e ambassadeur uji e consul aji mabɓe tawateɓe joɗaniɓeɓe e nder ɗeɗon leyɗele ɗum ɗon ma ɓe kadi ɓeydude moƴƴinde gurnameje mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo gollotoɓe e heblo woni ministre de l'emploi et de la formation professionnelle
professionnel biteɗo Zeynabou Mintou Zeynabou Mintou medna alkamisa hanki o waɗi supervisé o ardima cérémonie ko fati puɗɗugol heblo garɗugo no fewi woni formation de qualité tawi ko heblude fodde 150 sagata suga e mbadi kay accord cifodiraɗo guila e lewru novembre hakkude catala bitengal PNIME woni programme national intégré pour la promotion des micro et des petites entreprises sifandirno non be cifodiro ko conseil national de la jeunesse heblo ngo non watte ko ya der école d'enseignement technique et de formation professionnelle des bâtiments et technique bâtiment et travaux publics mo Nouakchott be dona temedere capande jeego mo neddo non mabe keble taw ko dogre taw ko dogre hen kala ko sagatabe nogas be keble non e sifaji taw ko certudi no fewi hen sagatabe nogas keblete ko fannu ko wite diagnostic woni ko hen keblete sagatabe nogas wadbe ben keblete ko menuiserie taw ko aluminium sagatabe nogas wadbe kadi keble ko ya fannu topographie ma wad sagatabe nogas wadbe kadi ben keblete ko fati renforcement métallique bâtiment sagatabe nogas wadbe men ma keble e fannu décoration so tawi ko nogas wadbe ma ko technicien du bâtiment et travaux publics sagatabe nogas wadbe ko ya domaine électricité industrielle sagatabe nogas wadbe ma keble e fannu soudure taw ko soudure industrielle ben kambe fobe kawra temedere capande jeegoma sagata ko catala non bitengal PNIM halfina ko fate heblongo heblongo wadanabe kay bursiji habe mbawa gaynude heblongo hano hanirtini ene tawtora cérémonie onon jaago gala lidi Mauritanie kalfina ko fate culture et jeunesse et sport taw kadi ko ganyum woni relation avec le parlement wondude wali Nouakchott bangue worgo e horejo conseil national de la jeunesse wondude autorité administrative e cadre ji kewdi no fewi dillobe e odona fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie noon batu tawa ko batu mbiyetengu conférence des présidents président taw joɓitengu conférence des présidents joɗima alkamisa hanki sappo e goho lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi e gardugol Mohamed Bamba Maguette kañum woni hoore suudu sarɗeji ndu leydi Mauritanie ene e tawtorede noon yimɓe gouvernement hewɓe no fewi ene tawtora noon batu ngu tawi ari koye dow inde gouvernement do inde gouvernement hono bitedo Sidi Ahmed Dje kañum woni ministre de la culture de la jeunesse des sports et des relations avec le parlement jonde nde non wadi tigi jonde nde non be kawri tigi be nangi nyalgu on ngun nyalgu non woni on nyalawma ko nyalawma kay mo horejo jagorde leydi ndi darato tigi yeso parlementaire uji woni tigi yeso sardiyeji to suudu sardiyeji leydi ndi o andinabe kay bilan taw ko laamu ngu golli e hitande 2023 mayne de kadi o haalanabe e booje ɓurde jojjude ɓurde mawnude woni programme mo laamu ngu jogini leydi ndi ko fate hitande hesere darinde 2024 2024 noon ma waɗu tigi o daro yeeso mabɓe o haalanaɓe ko fate ɗeɗona golle on ñalawma noon woni grand oral ko ñande ɓe nangi ñalawma o ko ñande nogas joya lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe kawri kadi e nder hen ma projet ji kewɗi taw ko projet ji de loi ma mbaw sifede ñande hen walla ma mbaw hollirede ñande hen ɓenine tigui yeeso commission ngaji fotɓe halfinede ɗen golle ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ha to kaydi to kay haydi non tekkerene surka hakkunde maire mo kaydi ondude conseil mum municipal oɗo saha kala non kaldigal koko taƴi hakkunde mabɓe ha laaɓi kamɓe conseil ji ɗi noon ɓe tuumi maire o kay e adjoint ji mum kay ko yidde wadde magguyi ko fati haalis financement tawa ko wordo vision leydi Allemagne addanno kay haydi conseil municipal on ko kañum contrôle to dendagal golle woni activité ji maire ɗi yiiɗi gollade e nder commune o kala ɓe namdinoma noon maire o hono Demba Ndiaye maire kay haydi o ɓe namdinoma noon ɓe namdinoma kay ko fati kay e gestion wuro kay haydi ngo kono noon oɗon maire jabtano kiɓe koɓe jiiɗi jabede ko holliriɓe tigui wiɓe so tawi kañum ko administrateur d'état kadi ɓoyani kono ma cukko hoorejo FF rima woni tigui fédération football mauritanien o wiɓe noon ko yoɓe jaa to secrétaire général mairie ndi ko on ɓe jewti
sitta e oɗon fandu siftinde on noon World Vision Allemagne koko finance commune de Kaydi ene waɗanaɓe fodde sappo e ɗiɗi parc de récréation wondude douche uji publique wondude e couverture budget d'assainissement oɗo saaha joni noon kamɓe hakkillaji mabɓe keedi tigui ko yataw maire o e cukko muɗum walla e adjoint ji mum yataw jiiɗani kay dittinde ɗeɗon koppereje hono no hollir kay jayde wittede scénario ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to kay haydi ha joni docteur eɓe taw ko golloteɓe e nder hôpital mo kay haydi dawri subaka hande o aljuma hande ko tikkere hofgo juuɗe gona tikkere noon ko hollirde mette mabɓe kay e namdade haqqiji mabɓe ɓe kolliri noon fodde hande lebbi sappo walla lebbi sappo e goho eɓe poti hebde kay muccas mabɓe ko wiyete primaji kono noon ɓe kolliri gardiɗo hôpital o nana jooɗi haqqiji mabɓe ene cali rokkudeɓe ko ɗum saabi noon ɓe jalti bowol kamɓe kala yesso hôpital e goudron ɓe kuccite yimɓe kala ɓe jogui kayitaji hollirde kay mette mabɓe e namdade kadi nde ɓe keɓata haqqe mabɓe ha timma. C'est le premier jour de grève au niveau du centre hospitalier de Kaydi. Donc tous les personnels du centre hospitalier Kaydi, membres du syndicat national santé publique, ont regroupé ici pour réclamer nos droits. On a droit à 11 mois de motivation. Malheureusement, c'est écrit 10 mois, mais c'est 11 mois de garde, plus 12 mois de motivation, plus nos arriérés encore pour les pour ancienneté et en même temps beaucoup de arriérés c'est 2022 et les arriérés de 2023 regroupés. Donc à partir d'aujourd'hui, tout le personnel de centre hospitalier de Kaydi ont ouvert leur greffe. Nous, on va assurer seulement les urgences. On va assurer seulement les urgences. Bismillahirrahmanirrahim. Min calmini jagorde fof ha tenkino jagorgal amen toppitiɗo affaire cellal min dari ɗo hande ko pour amen droit ji amen jolte droit ji amen ɗi ko holɗum komin gardannoɓe emin ɓuuri hokkede haqqe amen ko fate so neɗɗo liggima ko ɗum ɗon fof min keɓani goto hen fof ko lebbi sappo emin ndewa wonande gardiɗo hôpital o hunde mami min omo hokka min kala nde hunni wonta ko fenade hande noon ko oɗo ñalawma min daari emin jiiɗi jagoɗe tin emin jiiɗi président leydi ittene ɗum so tawi min bettinani so wona min keeɓa haqqe amen somin keeɓani haqqe amen komin continueɓe feewi hen so tawi timmi balɗe jeeɗiɗi komin dettinoɓe kala kene wiyete garde komin dettinoɓe kala kene wiye garde komin dettinoɓe kadi min payi ko yeeso min jarani caggal hada assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah rahman rahim. ñaguima on ya fuya e haqqe noppi sabu waɗi dille seeɗa dille ɗe noon hon noon ko yiya goudron dara ko dille autoji kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to kay haydi ko ɗon tacciten to guurel Oumar Ly payinto leydi Sénégal compagnie Air Sénégal ko compagnie laaɗi diwaji ɗe leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde ɓoyata ɓe ɓamta voluji mabɓe e nder leydi he ɗi noon ɓe mbiyata ɗum ko vol domestique ummotoɗi Dakar faade e nder yoga e région ngaji e nder leydi hen tawi départ o noon ko aéroport Léopold Sédar Senghor woni to ɓe mbiyata aéroport LSS tawi on départ noon ɓe kolliri tigui vol gadano fuɗɗoto ko ñande sappo e joyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni ñande sappo e joyi lewru gonɗen ɗum ko nden ɓe puɗɗoto oɗon vol o noon ɓe puɗɗoto tigui ko ummade Dakar faya Saint-Louis ɓe kolliri kadi billet faade ummade Dakar Saint-Louis tawi ko billet aller retour ko 40 000 woni ujunnaji jeetati franc CFA e nder yontere kala ɓe kolliri lana kane waɗa laabi ɗiɗi ya gartaji laabi ɗiɗi woni aller retour e nder yontere kala laabi ɗiɗi ummade Dakar faade Saint-Louis ɗum noon ɓe cuuɓi ko ñande kala ñande altine e kala ñande aljuma ko ɗiɗo ñalli ɗiɗi suba e nder yontere kala ummade Dakar faade Saint-Louis ummade Saint-Louis faade Dakar oɗo ya garta noona ma ɓamtu kay laaɗe diwoje e nder baɗo nder leydi he
he ma bamtu tigi golle bo walla laade ngala Léopold Sédar Senghor tawi ko voluji commercial sabu kay ɗum uddino gila kay aéroport international Blaise Diagne woni AIBD gila ndeno uddita ɗiɗon boni ngal ɗon bo walla diwoje ngal Léopold Sédar Senghor ene wayno koko udduno ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɓe ɓe hinde BR woni brigade de recherche de Thiès ɓe teɓima sagataɓe nayo dartournoɓe wujjude daabeje woni dammiri yimɓe beyi mumen baali mumen ene jeewiya capitaine Hawa Gueye gardiɗo gendarmerie mo Thiès ne tampini oɗo saaha joni bandiji Thiès ɗi no fewi oɗo saaha hande aynaɓe falde Thiès nde ene hoɓe jawdi kala so lelima ene mbawi ɗanade ha koyɗe saabu kay waɗi ɗo saaha kay kala mabɓe ɗaniɗon ɗanorto ko guitela gotel saabu kay kewgol guyka ñande foof ko dammiri wujjama kamɓe dadiɓe ɓe noon ɓe tigui ɓe kolori noon wonde ɓeɗon sagataɓe wuyɓe soɓe gujjino dammiri ndi ɓe kewi yeeyde ko waji goto ene waji goto taw ko joom dibiteri woni tigui joguiɗo tewto juɗete ko ona ɓe kewi hirsude ene wiye seeday ko ona heewi tigui sodde kala tebbuji ɗiɓe gaddata kañuma heewi sodde waɗa ɗum michoui woni tigui tew juɗaɗo e kala saaha ko on noon idi teɓede nden noon ko on yiɗi wiyede teɓam caggal nde ɓe nangi on noon caggal nde ɓe nangi on ko ɗon tigui ɓe mbawi tuufade haaɓe nani oto goto tawi ko oto gaddowo dammiri nana ara ko ɗon ɓe tuufi oto nden oto yettima chauffeur o kay ko ɗon ɓe yiɗi nangude ɗiɗo wonnoɓe hen goto ne wiye M sec goɗɗo ne wiye M ne yette Kanté ɓen keeɓino fartange dogde ɓe tiriɓe ko juuti ɓe teeɓiɓe kamɓe ɗiɗo kala taw ɓe yiɗi nangude ko chauffeur o ɓe nangi ɗiɗo heddiɓe kala ɓen noon ɓe tawde ɗumen kene jogui jasiji noon e oɗo saaha joni kamɓe nayo woni ɗiɗi dognoɓe ɓe e chauffeur tato e complice mabɓe woni joom michoui o kamɓe kala ɓe mbiyama teeɓ kamɓe nayo kala ɓe mbaɗama déféré yesso parquet ɓen toon paadi kay visage mabɓe faade kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Pape Sagne Mbaye kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fate awo e dendagal ngaluji taweteji e nder maaje kaade leydi Sénégal ñande altine ɓennuɗo o to Saint-Louis o Saint-Louis to noon o ardima to o weeɗi toon ɓen awoɓe temedde joyya licence awo ɗi laamu leydi Mauritanie sifodiri e laamu leydi Sénégal cérémonie o noon waɗi koto galle woni bureau ji gouverneur mo Saint-Louis e tawtorede gouverneur o e hoore mum hono Aliou Badara Sam wondude préfet département o hono Dia wondude e maire mo Saint-Louis hono Mansour Faye e yesso autorité ji kewɗi no fewi licence uji ɗi noon ene dokki yamirode kay wonde yoɓe gaw fodde capanɗe joyya million tan 5 million kilo liɗɗi e ɗum qime noon ma hawra capanɗe joyya ujunere tonnes liɗɗi tawa ko leydi liɗɗi ɗi gawata e nder maaje kaɗɗe ɗi leydi Mauritanie ɗina liɗɗi noon tawa jeeyete tan e ñamete koye nder leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni gendarmerie ɓe BR woni tigui brigade de recherche ɓe Dakar kañumen ne teeɓima fedde sagataɓe taw ko dartonoɓe trafic faux billet ɓe nangui noon ɓe nanga ko guila ñande jeenayyi lewru janvier 2024 ndu gonɗen ndu ɓen goni oɗo biteɗo Alseynou Niane noon yara duuɓi capanɗe jeegom e tati commerçant o dillata koye nder leydi Mauritanie ko hen o gollata commerce makko hono goɗɗo ne wiye Moussa Diouf on yara duuɓi capanɗe 4 tawete on noon o tawete koto unité 26 Parcelles Assainies mo Dakar goɗɗo ne wiye Mohamed Diaw duuɓi nogasi joyyi walla nogasi jeegom on noon hoɗi koto legal Kermessar ko ɓeɗo gendarmeɓe ɓe noon ko ɓeɗo woni ɓe teeɓi gendarmeɓe ɓe noon koko keeɓi kabaru labɗo kaye wonde oɗon biyeteɗo Alseynou Niane ummima leydi Mauritanie ene ari Sénégal omo ari kayi ari taw addimo ko lawƴude ɗin biyeji taw ko faux biyeji ɗi banque o ari lawƴude ɗum to Dakar tawi biyeji ɗi kala mbiɗen ko aniro nden noon Alseynou Niane on nanggama o wi kayi wonde ko biteɗo Hammed gonɗo to leydi France o kañuma tigui waddimo e biteɗo Mansour Niane e goɗɗo ne wiye Moussa Diouf nde wawa tigui jokkodirde e mumen ko fate oɗon alhaali o holliri noon yesso brigade de recherche woni gendarmeɓe wonde o fonno addude kay ko 3 millions taw ko halis euro foof noon taw ko biyeji ɓaleji ko ɗum fonno addude lawƴude sababu jogade kulhuli noon ko ɗum sa
saabi o addi tan hen ko feccere woni 1,500,000 tawa ko euro e fo beji poddi lawƴede ko ɗum woni ko adno o yinno ko soɓe lawƴi ɗum ha ɓe gayni ɓe cara ɗum e jeere ɓe cara ɗum kay ndera leydi he caggal ɗum noon o rutto o addoya ko heddi ko e oɗon saaha joni noon kamɓe kala ɓe mbiyama teɓa kamɓe kala e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓe nanga kadi koto legal bitengal mariste to Dakar 1,500,000 moɓe tawrano taw ko fo halis en Europe on kadi laamu ngu hepti ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ancien député ene wiye MAS tawi kadi ko wonno ko député guilay 3e législature mo Sénégal o wiyama teɓa omo tawe e juuɗe dadiɓe o nanguira noon ko arnode to galle Macky Sall le galle tawteɗo to Mermoz omo wonde chauffeur makko o wi chauffeur o yo jippo wiya kaye wonde renoɓe galle ɓe wonde jooli oto he ko biteɗo général Meissa Kolle noon jeeyi ko aide camp hoorejo leydi ndi oto ko ono tigi oto o woni nden noon gardoɓe galle ɓe mbawi tigi arde wadde contrôle ɓe daari oto kay ɓe tawi e jaati wona tigi général Meissa Kolle Ndiaye woni e oɗon oto ko ɗum ngal sang noon wonno tigi ñan alarba ɓennuɗo sanga 20h woni 8h jamma kanko baɗɗo ngal ɗon baɗal noon wonno fandare makko ko yidde nadde kay ha wawa yindirde hoore leydi Macky Sall o wawa yewtidde e muɗum e oɗo saaha joni noon kanko e chauffeur makko kala eɓe tawi tigui e juuɗe dadiɓe ɓene coka e mbaddi garde à vue to nokku biteɗo congo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alkamisa hanki 1 lewru silto hitande ujunnaje 2024 sanga 20h woni 8h jamma ko cuumu kulɓinigo waɗi to gara routiére mo Kédougou matériel kewɗo tulfima hen anda ko taw noon holko saabi cuumu ngu koninkoɓe faabu noon ɓe ɓani kay wawde folde cuumu ngu saabu kay ko adi kala ɓe gari koɓe ngakkira ndiyam ko rewi hen kadi waɗi nokkuji ɓe donku yettade ɗum won noon kay otoji ɗi mbawa rewde hen kono kam Allah yettama hollirama hay goto wasani hen fittade mum hay goto gañaki hen kono kam kaake kewɗe tilfima hen so numima toon to gara mo Kédougou jeena to Ziguinchor ciftorena musidɗo men sehil men ceerno Amadou Saga Kébé duwona demmonde Allah yurmotomo yaafomo kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amin. sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena to leydi Mali ministre de l'industrie du commerce mo leydi Mali o sifodiri ñande alarba 10 lewru janvier 2024 gonnen du protocole d'accord o sifodiri ɗum noon koye ɓeena taw ko dilloɓe e fannu farine yeeɓe farine aji e waɗoɓe kadi jomma boulangerie uji woni waɗoɓe mburu yidde makko noon ko yidde hoorejo leydi ndi yidde laamu ngu kala e oɗo saaha joni noon ko hoybitande gurdam ha tengti noon e ɓeena ƴakkoɓe mburu e nder leydi he o holliri noon à partir de 1er février woni ñande goo à partir de goo lewru dartodu du 2024 kanko Moussa Alassane Diallo jaagogal kalfinagal ko fati njulagu mo leydi Mali o holliri tigi wonde à partir de oɗon ñalawma sac farine ma wattu yeyede tawa ko sac farine mo 50 kilos on sac noon ma wattu yeyede 23 000 woni tigi ujunnaje 4 e temedde jeegom taw ko prix du gros so tawi ko locol mburu mangol o holliri ma jippine artire ha 270 francs so tawi ko locol mburu tokosol noon ma artire ha temedere capantati e joyi eɗen gandi ɗo saaha joni jaljalluɓe kala nana ɓoɓɓa juuɗe kayen sinno ko sago mabɓe taw 1er février ko ñalawma janggo o ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko leydi Mali ɓoyata malinaɓe mbatta kay hutorade permis ji taw ko permis de conduire ɗina permis ji noon ko permis biyeteɗi biométrie woni tigui permis ji taw ko machine aji mbaɗete ɗum annama carte d'identité ji joni ɗi ni taw wona neɗɗo foof wawi wadde kay ko wiyete faux permis ji yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ha tengti noon e jaagogal kalfinare ko fate transport hono madame Dembélé Madina Sissoko o yidde mabɓe kay ko samade ha laaɓa ko fati kay e fewnude kayitaji fenade woni fraude ɗiɗon permis ji beele tigui e oɗo saaha joni malinaɓe ne mbawa jogade permis ji taw ko garɗude no fewi keptinaɗi e kala windere kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi Mali koto leydi Niger paden
men Hadiza Bazoum ko ex première dame woni tigi gonnoɗo première dame ko joom suudu Mahamad Bazoum oɗo saha kala noon ko nangganoɗo mo nanguidno e Mahamad Bazoum joom galle makko e ɓiyiɓe e ɓiyiɓe gila kay ɓe mbaɗano coup d'état gila laamu maɓɓe derguitano gila nden kene ɓuura hande lebbi joyyi ɓe gonno tigui koɓe uddaɓe taw ko résidence surveillé e nder nokku goto teskama noon ñalawma hande o caggal kay ɓe ɓiyiɓe biyetenoɗo Salema Bazoum woppita ñalawma hande o ne ɓe kolliri wonde ko Hadiza Bazoum joom suudu Mahamad Bazoum woppitama ha laaɓi oɗo saaha joni o ƴetti lana makko ndi o ka o ummima ñaame o yaabini tigui lome woni lamorgo leydi Togo jokkodiral Mohamed Bazoum noon jokkodiral Mohamed goppirgol Mohamed Bazoum e galle muɗum kala ene jeenono toɓɓe taw ko ɓurɗe tengtude kay kaldigal kay hakkude CEDEAO hakkude muɗuma e ɓeɗo taw ko koninkoɓe derguiɗɓe laamu Bazoum ene teska tan e oɗo saaha joni e ɗum yaari yesso no fewi saabu kay ɓiɓe woppitama cuddiɗo kadi woppitama ene yakora kadi Mahamadou Bazoum ɗo e yesso ene wawi woppitede koto leydi Niger ha joni keddoɗen koninkoɓe leydi Niger tawateɓe to nokku biteɗo Thialkam ene tawe nder département mo Terra e nder région de Tillabéri to funnague Niger ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti janggo alarba ɓeɗo taw ko janggo seɓɓitiɓe jinno wadde e mabɓe ɓe diddiɓe noon seɓɓitiɓe ha jatiri ɓawo ɓe mbaɗi mum seɓɓitiɓe ɗiɗo ɓe mbarmini kadi hewɓe no fewi ɓe kefti kaɓirɗe kewɗe guila arma ha e munition jonɗo ɓe kefti e juuɗe seɓɓitiɓe koto leydi Burkina Faso paade nan capitaine Nayire Lera Élysée Marsala ko militaire mo martaba capitaine Burkina Faso najo o riwama ha laaɓi o ɓorama e koniyankagal Burkina ha laaɓi o ɓorda noon ko dogde kay o woppi poste makko mo halfinno e saaha kay seɓɓitinoɓe jinno wadde janggu e nder oɗona poste to nokku biteɗo Solle nde to rewa leydi ndi nden o yi seɓɓitiɓe ko ɗon tigui o furti o woppi poste makko kam dartude hoore makko e oɗo saaha joni o ɓortama ha laaɓi o ittama e koniyankagal leydi Burkina Faso ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men ona sewi men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodjo mi salminima mi salmitima Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV e ñalawma hande ko nduɓiɗon e kabaruji men e dongre Afrique to puɗɗoten to leydi hono Gambie laana mabɓe jolluno ka fettiyankoɓe mabɓe gam tawtoyade hono coupe d'Afrique mbaɗo toon to Côte d'Ivoire nen 13 lewru hono siilo ujunaji 23 ko ɓen tigui laana ka dañi hono caɗele caggal ɗum pilote o wawi jogade haqqille artede laana ka e leydi Gambie nde tawno ko ɗon ɓuuri raɓɓidde e wawde kay hono continde fadde toon to leydi hono Côte d'Ivoire ɗum noon Allah waɗiniɓe kadi kono sutura kamɓe foof Allah dandiɓe hen hay goto e mabɓe kañumen dayani hen caɗele toon to Comore ene wayno dey ko ñande dew hoore bi ko woni ɗon nde woni cuɓogol hoorejo leydi mabɓe on président hono sotta hono Azali Assoumani kanko de o noddino kay hono dendagal won ɓesgu Comore en nde jaggatamo junggo gam kadi mata amo foola kadi gardagal hono leydi ndi kono no ɓeɗo taw ko lundiyankoɓe ɓurɓe kadi kono teskede ken kono nde Daouda Abdallah ko mennoɗo wonde maire capital leydi ndi kanko woni kadi gardiɗo hono landa noddete ka hono Orange wonde e Salim Issa Abdillah ko tergal landa taw ko joie ɓen ko tawi ko kañumen poɗɗirta e oɗo mennoɗo wonde kono gardiɗo hono leydi ndi fodde kay 350 ujunere e ɓen wotoɓe ene nodda ne garata kay mate ene cuuɓo hoorejo leydi mabɓe Ouganda million ngaji 5 e 12 ñakko corona koko boni toon cuuyti kalis noon mbaɗanoɗo hen ma won fodde kay million ngaji 6 piccalle 7 e kalis euro Burundi uddi keeri hakkude mum e Rwanda hoorejo mabɓe noon wi Paul Kagame ko wallite ɓen woni hawñittiɓe e jeeyaɓe kay e redda tabara ko kanko kay rokkataɓe tawa ko jogataji hani e dartoɗe gam kay wiide wonde kay ene yana e mabɓe Somalie fedde oni wi hélicoptère mumen de yani toon to Somalie wonnoɓe hen ɓe noon ko nanga ota Tunisie e ɓernde Tunis ko wendu mawdu noddutel ngu taw ko 6 juillet
e guddey koko waɗa kay ko ɓeydu ɓurndu kadi mantinde e beeli taw kadi ɓurɗe leppude hono to banggue Afrique rewoto ɗum noon ene jogui noon kadi ko wawi rendinde gueɗe kewɗe no fewi ene wayno koko jooɗi e oɗo saaha noon ene jogui caɗele kadi e waylo taw kadi ko climat o ɗum noon ene jogui kono caɗele ene huula noon haɗoɓe kadi mbasde gueɗe kewɗe e no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe Ayawo TV ɗo kumpital men e dongre Afrique haaɗi taw wonno Ghalii Abuu koye dande musidɓe on Alassane Oumar Mbocce gam mi weltade Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Boubacara Gaye to PK8 ko PK7 ko on takkusana juula ha to galle Makam Mbaye Koutira kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi France jagorgal leydi France kalfinaɗo ko fate koniyankagal woni ministre des forces armées o holledi tigui wonde leydi France waɗi commande capanɗe 4 avion de guerre woni 42 avion de combat Rafale jaru nin coggoɗiɗan avion ngaji jaru mum ene qime ha kene ɓuura milliard uji 5 taw ko haalisa euro ko aljuma hande o bayini oɗon kabaru commande o noon koye dawal jungal no fewi saabu kay koye nder budget 2023 ha 2034 taw ko budget koniyankagal ko hen oɗon haalisa yaltata ko guerre hakkude Israël e Hamas aljuma hande o yesso cour de justice international to laahe woni Pays-Bas Israël yeddi ha suuri ladde kay ko Afrique du Sud jofiɓe feɗendu wonde kay wiide e oɗo saaha joni ko génocide tigui Israël woni wadde e nder leydi Palestine ha tengti to Gaza ɓe kolliɗo noon kala memaɗo ene foti yoftade kamɓe noon koye joftigoɓe goni woni légitime défense hono holliri kay kamɓe konikoɓe hono laamu leydi Israël ɓe kolliri kay saabu ko leydi ko Hamas laamu Hamas walla mbiyen ko catal Hamas kañum en tigui idi wadde mabɓe jangol ñande jeeɗiɗi lewru octobre ware mabɓe yimɓe hewɓe kamɓene koye on fannu ɓe goni tigui koye yoftade e rendo koye mabɓe aljuma hande o hay saaha juulal haɗani kay addanani koninkoɓe Israël dartinde eɓena jora bomboje mabɓe e pettoje mabɓe e nder jokli Gaza kala ha tenti noon to nokku biteɗo Khan Younes ñalawma hande o watti ñalawma battowo 97 ñalawma 98e jour ko Israël kay ɓami jorde bomboje mum e nder Gaza hollirama noon hono holliri ministére de la santé Hamas ɓe kolliri tigui bila ko maayi taw ko bila mabɓe sakkete moɓe kolliri e oɗo saaha joni ko fuɗɗi mayde kay tugui ko guerre o fuɗɗi faade ɗo saaha joni taw ko Gaza naɓe ɓe jettima no gassetati ujunere temedde jeeɗiɗo e yimɓe jeetato musidɓe tedduɓe gassi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yente banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou so tawi noon ko roɓindo Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocce kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on